بشير وارث الحنجاده عمر bandirabe julbe biyo wasodo la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah astaghfirullah tabike emgal mum en nodda ne arata ziyare ba o tonto luga le 10 et le 11 janvier et do gardogol khalif general omarien cherno basirou muntaga da ha cheikh oumar e wondude yi ko jahowe mission mako cherno cheikh oumar basirou tal be biye be noddi galleji dine di kala ne garata inter o don ziyare e konuji cheikh oumar al futiw tal to be bay wonde e jokli windere kala be biya milla mabbe taw non o dum ziyare wadante dum ko cierno muntaga da ha cheikhou moral futiw tiagal no leli do hen duubi nogas e jetati o hoytino mo ganna da horma woni serigne abdoulaziz dabar o yii tigrigi ha joni tawtoyde galle makko o den woni no be birditimo do hen hay huunde waylake makko waxlake makko woni parfum makko mo wonno e kanko no wayni sayi ci kratigi ha joni ko birni do kesso de woni no be gittimo be nayimo ton bandirabe won rokkabe won jabanabe won labe woni hormabe o do ko waliu alla labbe cer dum non onon kala o don nyaaga ne garaton taw non anniyaaji mon mujji kala kala ko neddo juwi ton ko ka jabate cerno cheikh oumar basirou muntaga da ha cheikh oumar al futiw o wi wonde konuji di do be bayi wonde e jokli windere kala yebe ngar a partir de 18h dum non ko nden wonata depart o ne tawno ko kambe jabboto hobbe be jabboto do hokko do fotani yadde ko dum non o wi konuji di a partir de 18h no be garata ko dewoni no be ndokkata depart ne handirte ni hen ne tawno ko kambe jabboto hoddo jogorbe arde ton be dum non jabboto do kodo fotani yadude kodo maktumi mal mal jaina mumidi kulli wali bandirabe musibe teddube hebibe onon kala on biyam yon ngar e kewal ngar e pewal mason darade bowal e ziyare badantedo on mo gandanda warma ko kanyum woni muntaga aha cheikh oumar al futiw anjadehi umara ridwanura anil maktumi mal mal jaina mumidi kulli wali.